assalamu aleykum bandiraɓe musidɓe sehilaɓe tedduɓe wowɓe yebde Ayaw Pindi TV on calminama goto fof inde mum e yettode mum en gari ɗo hande e wuuro mo gandanɗa hoorema ko wuuro teddugo ɓoyɗo daronade l'islam ɓoyɗo haɓanade l'islam on woni Cheikh Alhaji Malick Sy ɗo e Tivaouane gammu 2019 o on ji hande no wayi machallah yimɓe gari ha kewi ɓe gummi e nder leydi men Sénégal ɓe gummi leyɗele Afrique ɓe gummi caggal leydi kono noon eɗen ɗo e juma mo gandanɗa hoorema ko juma Serigne Babacar Sy mo gandanɗa hoorema machallah so duwima Allah jaabo kala ko ñaagui Allah Allah waɗa mbeɗa wondi ɗo e mo neɗɗam woni neɗɗam no fewi machallah on woni Amadou Diallo ayi ñalawma gammu Tivaouane o hande no wayi mi oppuma calmodira e ko jiyandema e nder gammu eyyi Caatu Waalo alhamdoulillahi rabbil alamina jettoɗo godani Allah hande o ɓiɓɓe fulɓe ji ko garɗen ɗo henne hande e Tivaouane woni weltare mawde saabu hande eɗen ɗo henne sara juma Serigne Babacar Sy en ji jamanu o hande to beddiɗa mbeɗu fof saggat saabu Tidiane yankoɓe jalti gari mbaɗi jiyare mbaɗi foof gammu o waɗi dawme ala dawme ko jolfiyata ko ala dawme ɗum noon en gari ɗo sen ummima ɗo joni ma en jotto juma mawɗo o kollen ɓiɓɓe fulɓe ɓe holno Tivaouane ardete e tampere wonde hende eko jarani Tidiane yankoɓe tampere ko jaraniɓe ko ma en kolluɓe foof e nder Pindi TV so Allahu lamɗo newni Allah jarama Amadou Diallo wadde noon on ji amin ɗo e juma Serigne Babacar on ji rewɓe on ji worɓe on ji sukaɓe on ji mawɓe machallah foof mon ji ɗum e nder Pindi TV somin gummima ɗo mamin jaa e juma mawɗo kala ko woni toon ko gandanɗa hoorema ɗum fate gammu 2019 Cheikh Alhaji Malick inchallahu taala mon jeeɓ ɗum e nder Pindi TV eyyi ha joni bandiraɓe musidɓe yeɓoɓe Pindi TV eɗen ɗo e juma mo Serigne Babacar Sy ɗo e Tivaouane wuuro Cheikh Alhaji Malick gammu 2019 on ji machallah onon jiiri guete mon no wayi eɗen ɗo e baba men mo gandanɗa hoorema totten mo micro men tan o salmina e yeɓoɓe Pindi TV baba min calminima eyyi radio TV bisimillahi rahmani rahim en puɗɗirim alhamdoulillahi rabbil alamina hitande fof ɓuura heew hitande arde fof ɓuura heew hitande arore nde min ko mbattumi ko ɗo ara joni wona duuɓi nogas pawɗe kono ñande fof ɓuura heew ɗumoni min noon konmin ko yombol quartier Demba Tall eyyi hitande nde garnoɗa ɗo rawane e hitande nde ɗo holno jiiruɗa différence gammu o hitande jiirumi gammu o hitande fof nde garmi ɗo ɓuurata heew yimɓe ɓuurata heew ɗumoni ka feeraji maayi hin e guila gammu o fuɗɗi hitande fof mbo ɓeydata avance rek saabu jamma ko jamma Serigne Babacar Sy ɗum noon fof arat aduna o fof arat eyyi hitande fof nde garmi ɗo ɓuura heew yimɓe wadde hitande fof ɓuura hewde yimɓe onon yeeɓoɓe Pindi TV onon jeyani koye moon onon nanani koye moon hande jamma holno jiiruɗa so jamma o yettima yimɓeɓe holno daroto e jamma gammu o gammu o dal ko weltare tan woni hen joom suudam wiyete ko Oumou Ba Soppu Daba joom suudam wiyete ko Oumou Ba Soppu Daba eyyi gammu o kam ɗum ɓuuri wel fof mbo hitande fof ɓuura wel eyyi eɗen jiyani koye men yimɓe ne gummo kala e nder leydi Sénégal leyɗele Afrique ha caggal leydi yiyandema e almuɓe ummotoɓe kala e nder leyɗele ne gara ɗo e Tivaouane eyyi saabu danaka hay tubakoɓe sak immoto e leyɗele France ɓe gara ɗo pour jamma Serigne Babacar eyyi holko mbawɗa haalande amin e yiyandema e an mo gandanɗa hoorema a tawtorama eyyi min kam guila mbattami ɗo ar ko ɓeydaram min e hooram guila mbattami ɗo ar Tivaouane ko ɓeydaram eyyi ɗum taki hayso ɗum gammo foti mi arat wadde konngol ma cakkitingol o yeeɓoɓe Pindi TV min beltima en saabu danaka mi hitande fof miɗo ɗo ara kono mi feera dañde hono hitande hikka ɗum noon aɗa andi ko weltaram eyyi radio TV ara mi haalda e mum e ma kono jaam jiyam ɓe ganda o ko Samba Ndiaye jaaɗo yombol quartier Demba Tall nene inde e yettode ko sokhna Faty mbiyetemi Sow jettami sokhna Faty Sow hande a ari ɗo e gammu Tivaouane 2019 ɗo min tawdirma e juma Cheikh Alhaji Malick juma Serigne Babacar ko adduma ɗo e gammu o hande adde kami gammu o hitande kala mi arat waye o gammu ɓiɓe wagallam gari mbimi mi wawata yaade julmi ha jamma wayno ko nder juma e julmi ndommi mi wagallam miɗeni ara ɓe mbi kam lan mbimi so ɗawimi ar soweli Allah e annabijo Allah min dal elle mami ara hikka ndawmi rek gummimi rek guila jappami ha julmi ha gayno mi ƴettimi lawol ngol garmi
wadde somin nani a meeɗa arde gammo mi arano gammo ɗo hen wayno ɗum ɓooyi hikka kam kanko addi kam ndax mi juula mbimi fatou fo moy kam nam mi fekke seigne Babacar Sy ko kanko noddi min yalla yen jaa so noddal min yalla watami ya barka alquran ɗum mbimi min mi ɓuuri hen ɓeydade mi ɓuuri hen ɓeydade to yimɓeɓe ɓuuri ɓeydade wuuro ngo ɓuuri yodde wuuro ngo saari sarena ko amajjat alhamdulillahi rabbil alamin ndax wuuro ngo ɓeydima no feewi eyyi mi ara pour mi ara mi ñaago Allah so ñaagonde Allah woni so woni ɗo ha makkatal mo kano sa wawi yaade yaya te seigne Babacar yimɓeɓe fof gandi komo goto kala ko ñagoɗa e makko ma yi ɗum so weeli Allah ɗum min wima noon en wadde holko mbiyata konngol ma cakkitingol o yeeɓoɓe Pindi TV eyyi mbimi ko on jarama Allah jarama on jarama onen kon sukaɓe moƴƴuɓe nda on gari oɗon walla mawɗo sukaɓeɓe oɗon balla mawɓeɓe pour min kala pour onon on nawa dade amen ɗum komin kalta noon koye gonga e amen seigne Babacar Sy komo goto nder Tivaouane min wima ni barka alquran kala ko ñagoɗa e makko so haade Allah wedde pawɗum fa nitere ma nde min wima noon son fata mbiyetemi so jettami Allah jarama a jarama on jarama onon ne on jarama ha mo wuuri yen tawta mo wuuri ya rahmane ya reyimi on jarama wassalam en ji en gummi men nene men joni gaddanoɗo yiyande mum e gammo hande enen ɗo daari eɗen dardiɗo ɓe gandanɗa hoorema ko yeeyoɓe ɓe ko joom defte en ɓe ko joom kurusaji en holno mbiyeteɗa inde yettode o ne wiye Cheikh Oumar ne yette Talla ene jeeya cuuɗi men Hammadi Hunare Oumar Talla cuuɗi men Hammadi Hunare ko adduma ɗo hande o gammo addi kam ɗo ko yeyde defte e kursaji ɗum jeeyami ɗo henne moni puɗiɗa yeyde defte e kursaji ɓooyi defte kursaji hande waɗi kam duuɓi ɗiɗi ndeɗo hirande waɗi kam duuɓi ɗiɗi ko battumi yeyde defte kursaji wuuro moon aɗa yeeyi toon defte kursaji e par rapport sa ari e gammo holko ɓurata yeyde no wura men mi yeeyan toon defte kursaji ko mami yalta rek après ko wayno daha en walla gammu en walla maggal en après mi yeeya defte kursaji quoi hande min jii ko ligguiɗa ɗo ɗum ɗo machallah ne heewi kañum e defte ɗe hande sa ari ɗo en a yeeyi guennowal heddi guennowal o ɗum noon est ce que ene weela e ma seeɗa alhamdulillah hande kam machallah gueɗe min gaari ɗo wonka min puɗɗi jaggude machallah gammo o weeli dinene ɗo ene yeeye ene heeɓe kalis wadde aɗa wawi wiide alhamdulillah mboɗo wawi wiide alhamdulillah machallah eɗen jetta Allah kadi ko neɗɗo dañi fof kadi en foti yettude Allah quoi wadde alhamdulillah to maɗo yo machallah alhamdulillah to amba min calminima min jettima eyyi min calmini min juurimi min ñaguima duwaw inde yettode addu wonama en mbiye Mouhamadou Lamine Talla en jeeya Hunare cuuɗi men Hammadi Hunare Mouhamadou Lamine Talla gammo hande ko adduma ɗo no addimi ɗo ko minen addimi fof min gari ko gammude Allah kadi e yeyde eyyi min ƴeewa kadi anan kadi joyatande kadi ala ko waɗi ala chance quoi min gari kam min mbaɗa hen defte ɗe e coursaji ha gammo tan ha mata noon min keeɓi arde eyyi est ce que événement o oɗon non dillirtoon kurusaji ɗi e defte ɗe est ce que enon oɗon jeeya no feewi non amin jeeya par ce que hikka gammo kam vraiment muusi quoi muusi noɓe kalirtini kadi vraiment en muusi min jiiɗa yeyde min donka kadi programme on wajibi en digirti min ni ani ɗo joni to min jaa tawɗa min nder ɗo kadi ko wajibi jalti min nder andi ɗum ne hamni gadda bagage ma cotta bagage ma fodde kalis kewɗo jiiɗa yeyde kadi riwe ɗum ɗon kadi ne hamni quoi vraiment alhamdulillah eyyi won machallah de on fuɗɗi dañde kam gammo soa gasi raw inchallah haɗo yeeso min ɗamini quoi eyyi ko ha joni koye Pindi TV gonɗen banda men eɗen ɗo henne Tivaouane 2019 mbiɗen banam debbo mi salminima mi juurimama holno woni inde nde yettode mi inde nde ko Diaba An jaami ko belnaɓe eyyi komin arnoɓe ɗo mawlude Tivaouane ko weltare mawde min gondi ɗo hennen min gonde weltare mawde mi dendagal belanaɓe fof kadi mi salmini ɗumen mi juurimi ɗumen e min belti en kadi ko galle kam ɗo garnomi ɗo hennen ɗo sande course ɗo hennen kala e saaha mboɗo heewi mawluɗo e Tivaouane kono ko weltare mawde wona min hen min ñaago toon ko yo Allah junno won ɓeydade kadi Allah hokken tawi ɗo saaha mawɗo eɗen ɓeydino ustaki e diine men mi salmini mi juurima eyyi joni an ko ha beelinaɓe ummiɗa garɗa ɗo henne gammu he walla ko gammo ko ɗo tawma min ko belnaɓe gummino komi galnoɗo Dakar kono kala e saaha mboɗo heewi ummade belnaɓe mbaɗa ɗo henne gammo saabu jinnaɗam ne wonno ɗo henne miñum nenam ne wonno ɗo sankima noon rawane kono ha joni kadi wonno ko aadi bil aadi min jiiɗa firtude aadi kala e saaha min jiiɗi taweɗe ɗo henne mawlude eyyi yo Allah junno ha juuɗe ɓooya arde gammum an banam debbo mbiyeɗa min mbaɗa wiye Kadjet Samba Rindiaw wallahi mi ar hawrude hen mbaɗa ñaago duwaw wallahi hono jiiruɗa gammu e hitande 2019 ne heewi yimɓe ka yo Allah junnu gurdam yo Allah hokke wattuni oɗo saaha mo wuuri min ummi ko ha Rindiaw min gaari ñagade duwaw yam battunimo wuuri min ummi ko Mauritanie no woɗɗi wallahi no woɗɗi kay wallahi sabu Baba Karsi eɓe gaari ƴewde duwaw yam battunimo wuuri a jarama eyyi bandiraɓe on jii ko ɗum min Pindi TV addannomon ɗo henne hande e Tivaouane en jokkat golle ha joni kala ko kewi ɗo so Allahu labdi mi humpata on ha yeeso ko lawol nene min calminimama inde e yettode
min mbiyetemi ko Habi Kane. Habi Kane holto gummiɗa garɗa e gammu Tivaouane o hannde? Gummimi ko Pikine Madina Pikine CFA gummimi garmi ɗo e Tivaouane. Hande ngol ɗo laawol waɗimi duuɓi 23 ko miɗa ara e gammu Tivaouane. So gammu o yonti to mbami wonde fof mi aran mi hawra hen ndax ko ɓural e ɓamtare. duuɓi 23 ɓural e ɓamtare hande holko jiiɗa e gammu o? So wona ɗo hitande nde garɗa ɗo fof gammu wona ɓura ɗo wonnoɗo ngol ɗo laawol kadi cikkata ni mataw ko ɓuri wonnoon ko Serigne Babacar Sy wayno so neɗɗo wowi ɗo woppata ɗo. min ji hande to tolni ɗon e duuɓi e manam wonde mawɗo hande e yidde Serigne Babacar ɗum ɗon holto tolni e mon? Duuɓi amen ɗi hay somin dañno duuɓi temedere hamin sowna min nattu wawde hitande fof min garat ndax komin jiiɗo ko min mbawa woppude ɗum ziare général amin ɗo gammu amin ɗo ko keyi fo amin ɗo. duuɓi kewɗi ɓennuɗi ɗi garannoɗa gammu Tivaouane e hitande hande 2019 o hol différence oɗi? eyyi nden ha nde garɗa ɗo fof ko ɓuural kono hitande fof ɓuural ngal na ɓeydo hitande fof na ɓeydo. wadde holko mbiyata yeeɓoɓe Pindi TV? Pindi TV noon joni aduna fof ko ɗum yeɓata won noon téléji ɗi fof ko Pindi TV ɓuuri wonde télé ɓuuri pinal ɓuuri gandal ɓuuri hunde fof yimɓeɓe fof nana jeeɓa Pindi TV téléji fof ñifi joni ko Pindi TV tan yeɓete. wadde ko Pindi TV tan woni aduna? Kañum tan woni aduna keddiɗi fof maayi. Allah jarama ha joni amin ɗo e galle mo gandanɗa hoorema ko galle Serigne Mansour Sy on jii ran oɗo min goni holɓe gandanɗa hoorema guila 6 heures du matin nanɗo jiiɗi wadde ziar Serigne Mansour Sy holɓe gandanɗa hoorema nanɗo e takkosan holɓe gandanɗa hoorema gaari ɗo kadi e kikiɗo ɗum ɗo foof ko gammu 2019 Cheikh Alhaji Malick foti noon ko Serigne Mansour foti noon ko Serigne Babacar Sy foti noon e hewɓe ɓe gandanɗa hoorema nanɗo machallah e gammu Tivaouane ala no min mbaɗata so wona min continue kala ko gandanɗa hoorema on jii ɗum ɗo e nder gammu Tivaouane inchallahu taala gandon ko Pindi TV foti noon Allah jarama on jarama. bandiraɓe sehilaɓe yeɓoɓe Pindi TV on jii min jeehinino moon to gandanɗa hoorema woni Juma Serigne Babacar Sy min gummima toon min jeehi to gandanɗa hoorema ɗon woni galle Serigne Mansour Sy borom daaraji min gummitima ɗon min gari ɗo ɗo gandanɗa hoorema kañum woni Juma ɓurɗo mawnude ɗo e nder Tivaouane mbeɗa dardiɗo e sehilam neɗɗam woni Amadou Diallo on jii équipe Pindi TV no arira ɗo e Tivaouane noon équipe Pindi TV kadi yehiri toon Kaolack to wadde toon liggey moƴƴo laaɓɗo mon jeeɓ ɗum foof e nder télé mon Pindi TV Amadou Diallo konngol ma ɗo e nder Pindi TV. eyyi bandiraɓe kono wirini eno jiiruɗon ni hande Pindi TV ala ɗo hedde e nder Tivaouane kala ɗo fonno yehede on jahanama on kollama kadi wona ɗo tan équipe goɗɗo wonde on waɗa ɓen to Kaolack aɓe mbaɗa hono komin mbaɗata ko foof beela hay hunde wasa dadde mon ko fate gammu o wasa dadde mon onon ɓiɓɓe fulɓe kala komin mbawi yitude ɗo ko sababune moɗon min gaddana mon min pawna mon e scène mon Pindi TV pour mbawon darde ɗum noon cat ko mbaɗɗa ko hande waɗi fayida ala to kedde rukkaruji ɗi fof ananni en ɗum noon bandamen payɗo peɗel mon ha hitande fande inchallahu taala Pindi TV e dow moɗon. on jii Amadou Diallo ko haali hen ko noon woniri Pindi TV déplacé mo ari ɗo e Tivaouane natanimon kala e nder Tivaouane noon kadi équipe Pindi TV déplacé yehi kadi to gandanɗa hoorema ko Kaolack mon jeeɓi ɗum foof e nder chaîne mon Pindi TV bandiraɓe sehilaɓe gacce hakkille mon e Pindi TV jeeɓe Pindi TV kettoɗe Pindi TV dal dow e yeeso alhamdulillah ha gammu goɗɗo so Allahu lamɗo jaaɓi. E merci beaucoup a jarama.